Bismillahi rrahmani rrahim. Darsu jowaɓo on e nder deftere Al-Wajiz fi fiqhi sunnati wal kitabi al aziz. Yo Allah hawrinin e sawaba. Oɗo dars haani ko mbaadi no soɓeeji ɗin laɓɓinirte non, ko ɗum wonɗen e lintude. Oɗo darsu en janngay e makko no laɓɓinirte non salndu concol sonnaajo wongol daasaade, wa kadhalika laɓɓingol conci immorde e bawle muynoowo, wa kadhalika laɓɓingol conci immorde e madi, ma janngen ɗo kadi laɓɓingol senngo ley paɗe ɗen, hay fii darsu on o raɓɓinɗanay woɓɓe, hawnaaki tawi mo hawrani woɓɓe, yo Allah hawrine sawaba. Ɓe maaki ma ɓun ɗum, tathiru, laɓɓingol zayli, bukkol, sawbil mar'ati, concol sonnaajo. Ko wiyetee zayli? Zayli ko bukkol. Est-ce que concol sonnaajo mari bukkol? Ko wi'anaa zayli, ko wi'anaa bukkol, ko sabu daasagol mum ngol ka leydi wi'anaa zayli. Donc, ɓe sonnaaɓe, ɗiɗen anndi sonnaaɓe ɓen kamɓe, ko yo ɓe daasu conci maɓɓe ɗin, ko ɗum Nelaaɗo maaki sallallahu alayhi wa sallam. Nde Nelaaɗo maakunoo ko woni kon senngo ley kolɓule ɗen e conci ɗin ko ka yiite, sonnaaɓe ɓen kan lanndino kamɓe kadi hiihi. Nelaaɗo maaki yo ɓe daasu sogonal, ɓe maaki awa on tawi, sonnaaɓe wi awa on tawi, teddumi yalti. Nelaaɗo maaki awa yo ɓe daasu sogone ɗiɗi. Donc haray en anndi sonnaaɓe ɓen kan daasugol maɓɓe conci ɗin ka leydi, ɗum wonaa ella wonande ɓe kamɓe. Amma duhiiɓe ɓen kamɓe conci maɓɓe ɗin wonaa yo daaso. Sonnaaɓe ɓen conci maɓɓe ɗin ko daasotoo kon wonaa ella. Naam. Dalil mum on ko an ummi walad, eggaama e neene ɓiɗɗo li Ibrahima, wonande Ibrahima ibnu Abdurrahman, ɓiɗɗo Abdurrahman ibnu Awfin, ɓiɗɗo Awfi on, annaha, no kanko, oo ɗoo neene ɓiɗɗo Ibrahima on, sa'alat, o lanndike, Umma Salamata, neene men Ummu Salama, ɗum non on sonnaajo Ummu Salama, zawjan nabiyyi, ko sonnaajo annabaajo on sallallahu alayhi wa sallama, fa qalat, kañum sonnaajo lanndiiɗo on o wi'i, inni no min imra'atun, ko mi sonnaajo, utilu zayli, miɗa juutina e salndu conci an ɗin, bi maana bukkol conci an ɗin. Wa amshi, miɗa yaha, fil makanil qadari, e nokkuuje ka soɓi, ka tuuni. Fa qalat, neene Ummu Salama, ɓe jaabi kañum lanndiiɗo on. Fa qalat Ummu Salamata, maaki neene Ummu Salama, qala annabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabaajo on maaki, yutahhiruhu, laɓɓinay kon ko heɓi conci ɗin e soɓe, ma ba'dahu, ko woni ɓaawo ɗum kon immorde e leydi ndin. Tamƴini haray ɗo faamike. Si tawi an a yi'i ella e daasagol conci sonnaajo on, awa Nelaaɗo kan yi'aali ella e mu'um. Hay si tawi hawrondirii ɗum e soɓe, si daasike ka soɓe, ko woni kon yeeso ton laɓɓinay ɗum. Wondude nin si on tigi laɓɓinirii ɓaawo ɗum ndiyam, ko ɗum ɓuranin mi, yo Allah hawrindi en e sawaaba. Mi wi'aali non wonde si tawi min mi suɓoto e ko Nelaaɗo suɓii kon, yani e liddu ko Nelaaɗo suɓii kon, hara wonaa yo en faamu wonde ɗum no konngol an ngol no firti ko Allah wi'i kon, "Wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim." Hara on faamaali wonde min mi wi'i Nelaaɗo suɓike goɗɗum, min kadi mi suɓike goɗɗum, ko ko Nelaaɗo suɓii kon mi suɓii. Nelaaɗo kadi maakaali wonde ndiyam ɗan laɓɓinirtaake ɓaawo ɗum. Si tawii no ɓe maakuno ɗum, haray haa ɓe ginaano e wuppugol conci awa. Fofay tun ka mbumbulaydi, si conci ɗin tuunii, fofay ka mbumbulaydi. Kono conci ɗin ko yo laɓɓine, e tuundi, laɓɓine e bumbulay, laɓɓine e kala ko wiyete tuundi kon. Yo Allah hawrinin e sawaba. Donc haray ɓe holli tathiru, laɓɓingol zaydi sawbil mar'ati, salndu conci sonnaajo on ko woni jaasaade kon, awa ka leydi faada zayli on ɗo. An ummi waladin li Ibrahima, eggaama e neene ɓiɗɗo wonande o wiyeten Ibrahima, on non ko Ibnu Abdurrahman Ibnu Awf, annaha no kanko sa'alat, o landike Umma Salamata. Ummu Salama, eɗen anndi oɗo sonnaajo, moodi makko faatino ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko roni mo. Ko ɗum waɗi ɓe maati ko zawjan nabiyyi, ko sonnaajo annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam. Fa qalat, kañum oɗo sonnaajo arɗo lammi, o wi, "Inni no min imra'atun, ko mi sonnaajo, utilu, miɗa juutina zayli." Ko faandi zayli on ɗo ko bukkol an ngol ka luga net sihirama. Kono ko faanda ɗum ko woni daasaade kon e conci makko ɗin. Wa amshi, miɗa yaha kadi fil makanil qadari, e nokkuure ka soɓi, nokkuure ka tuuni. Fa qalat Ummu Salamata, maaki Ummu Salama, qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, annabaajo on maaki, yutahhiruhu, laɓɓinay kon ko tuuni e conci ma ɗin, ma ba'dahu, kon ko woni ɓaawo ɗum immorde e leydi. Hiɗen anndi e nokkuure ka fuɗɗiɗen janngude ɗon fii ko honno soɓɓe ɗen laɓɓinirte, en jannguno ton wonde no woodi ko daliilu ari e muɗum, wonde no laɓɓina simple yahugol e leydi laaɓuɗi ndin. Ɗo, simple yahugol tun e leydi laaɓuɗi ndin no laɓɓina ko ko tuuni ɗo, yo Allah hawrin sawama, en jaɓi ɗum. C'est pourquoi ko laato, "Innama kana qawla al-mu'minina, idha du'u ila Allahi wa rasulihi an yaqulu madha? Sami'na wa ata'na." Kayna ɗum, ko ɗum. Jiwa ɓum ɗum e ko honno soɓe ɗen laɓɓinirte, tathiru thawbi, laɓɓingol concol min bawli sabiyi, immorde e bawle penu, arradi'i, muynoowo, mo ñaamaali ñiiri. Ko honno ɗum ɗon kadi laɓɓinirte? Ko laɓɓinta ɗum kon no laɓɓinirte non? Hadiisi aroowo on ɗo ɓanginanay en ɗum ɗon kadi. An Abi Samhi, eggaama e Baaba Samhi on. Oɗo Baaba Samhi on, khadimin nabiyyi, o ko kurkaaduujo annabaajo on, sallallahu alaihi wa sallam. Qala, o wi'i, qala annabiyyu, annabaajo on maaki, sallallahu alaihi wa sallam, yughsalu, hino loote, min bawlil jariyati, immorde e bawle korɗo, bi maana jiwo. Wa yurashu, wikke ndiyam, min bawlil ghulami, immorde e bawle payku ngorum, bi maana mo ñaamaali ñiiri. Oɗo hadis ɓanginani en, yo neene boobooɓe ɓeyɓe, si tawi boobo ma on, o ñaamaali tawa ñiiri, o alaa e ñaamude si wonaa ɓiraaɗam maaɗam. Si tawi ko gorum, si o bawli e conci ma ɗin, ko ya a ɓuɓɓin ndiyam ka newre ma, wicca e nokku ka o bawli ɗon. Si tawi non boobo ma mo bambuɗaa, mo wonɗaa e muyninde penu, mo ñaamaali ñiiri on, tawa o bawli e ma, tawi ko jiwum, haray ɗum ɗon ko ya a lootu, wono lootirta non conci hellifaaɗo. Haray faamike, ɗum ɗo ko honɗum sendi ɗin ɗo ɗiɗi? Min mi annda. Mi annda ko honɗum addi. Yo taw gorko on lootetaake ko e wicce ndiyam, debbo on kanko yo loote, ko yo wuppe. Min mi sendindira, mi annda ko honɗum sendi, ko honɗum fawi lan, ko huutorgol yamiroore Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam. Si mi anndi hikma ko ɗum waɗiraa kon, ɓaa no woodi annduɓe. Si ɗum anndike, ko moƴƴere e hoore moƴƴere. Si ɗum anndaaki, ko fawi lan ko huutorgol maaku Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam. Sikke wo alaale, hikma mum on no ton. No faamoo nder ton kadi eja bawle korɗo, bi maana bawle jiwo on no soɓi ɓuri bawle paykun ngorun kun ne, ɗum no faamoo nder ton kadi. Ko ɗum waɗi ɗum ɗa woni no laɓɓina wiccugol, ɗum ɗa laɓɓinta si wonaa lootugol. Yo Allah hawru en sawaaba. Jeega ɓum ɗum e ko no soɓe ɗen laɓɓinirte non, tathiru sawbi. Laɓɓingol coñcol minal madiyi, immorde e madiyi. Hiɗen anndi en yewtii ko wiyetee madiyi e nder darsuuji feƴƴuɗi ne. En wi'ii ko madiyi kon ko ndiyan sewɗan, danejan, yaltooɗan saanga sahaw, wonaa sahaw. Ko non ɗon en faamii fii ɗum ɓaawo. Jooni non si ɗum heɓi en yewtii ko honno ɓaawo ko sawru ndun no laɓɓinirtee non. Jooni non ɗoo kay si ɗum ɗoo non heɓii conci, madiyi on heɓii conci ko honno? E hino hadiise on aroowo on tindinay en. Ɓaa sarqinɗo on yeetiiɗo en wonde ko soɓe, o yeetike en kadi ko honno laɓɓinorten e kañum soɓe ɗen. Ɓe holli an Sahali, eggaama e Sahali. Sahali oo ɗoo ko Ibnu Hunayfin, ko ɓiɗɗo Hunayfi. Qoola kanko Sahali o wi'i, kuntu mi laatino, alqoo miɗa fotta minal madiyi immorde e madiyi on, miɗa fotta e mun shiddatan satteende wa ana'an e tampere. Anaa ko tampere. Miɗa fotta satteende e tampere e madiyi. Cela veut dire, ɗum no yalta e an ko ɗuuɗi, kayiɗaa lan wo no yalti. Wa kuntu mi laati, uksiru miɗa ɗuɗɗina min e muɗum al ightisaala lootagol. Nde yalti wo mi yaha mi looto, mi yoototo ñallal ngal fof miɗa lootaade min, min mi ƴewataa ka ndiyam. Hakkee ko mi tampi. Fa dhakartu dhalika, mi jantanii ɗum li rasulillahi wonande Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallama. Mi yii Nelaaɗo min soono kala miɗa lootaade. Nde mi yii ɗum wo mi sikka ko maniyu mi yaha mi lootoyo. Fa qoola Nelaaɗo maaki, innama yajziki, ngam innama yajzika, anndu ko yonay ma min dhalika e ɗum ɗon, alwudu'u ko salligagol. Yo, e jaa ko yahugol loota base ɗen, bima kan loota sawru ɗum salligoo. Wono hombo tindinirano non Ali ibn Abi Talib, saanga o nelno Miqdaada yo landano mo, o landii mo, en anndi e jaa ɗon koye on tigi lootu, batte mum on salligano waqtuuji ɗin, yo Allah hawru e sawaaba. Fa qultu mi wi'i, kanko o wiyetee Sahal, o wi'i mi wi'i, ya Rasulallahi, ko an Nelaaɗo Allah, kayfa ko honno bima yusibu thawbi, kon ko heɓata conci an ɗin min e kañum madiyu on? Ko heɓata conci an ɗin non kadi, ko honno mi gerdata? Qoola Nelaaɗo maaki, yakfiika. Yakfiika e yajziika ko nafsu shay'in, ko huunde wootere. Yakfiika yonaniima, an ta'khuda, nde ƴettata kaffan newre wootere, min ma'in immorde e ndiyam, ñeɗande wootere ndiyam, fatandaha bihi, fatandaha bihi, wicciraa ɗum sawbaka conci maa ɗin, haysu tara, nokku woo ka reenuɗaa, annahu, no ko woni, taɗugol ɗi, asaaba, heɓii, minhu, e kañum madiyu on. Bi maana, ndaaraa conci maa ɗin, kala kay sikkitiɗaa, kala ka tamƴiniɗaa hella ɗoo, madiyu on hewtii ɗoo, wiccaa ndiyan e mum, waɗɗaaki ma lootugol conci ɗin fow. Yo Allah hawru e sawaaba. Ɗoo kadi faamike, en anndi madiyu on no soɓi, kono soɓe madiyu on kadi hewtaa soɓe bawle ɗen. Ɓaa si ko bawle no, ɗum ɗon haray wiccugol ndiyan yonataa ɗum, laabudda hon ɗum loote. Ammaa ɗoo ɓe maaki wiccaa ndiyan e mu'um, ɗum ɗoo kadi sami'na wa ata'na. Yo Allah hawru e sawaaba. Jeɗɗaɓun ɗum, tathiiru, laɓɓingol asfalin na'ali, senngo ley paɗe ɗen. Senngo ley paɗe ɗen, laɓɓingol kadi senngo ley paɗe ɗen. Ko honno senngo ley paɗe ɗen kadi laaɓirta? Mo yaaɓii soɓe. An Abi Sa'idin, eggaama e Abi Sa'id radiyallahu anhu, anna nabiyya, no annabaajo on sallallahu alayhi wa sallam, qaala, ɓe maaki, idha jaa ahadukum, si arii goɗɗo e mon, ilal masjidi, faade ka juulirde, falyandur, yo o ndaaru paɗe makko ɗen. Fa in ra'a, si o yi'ii, fii na'layhi, e paɗe makko ɗen ɗiɗi, qadaran, tuundi, aw adan, maa lorra, falyamsahhu, yo o mowlu ɗum, yo o fittu, walyusalli fiihima, yo o juulude e majje. E jaa paɗe no juulidee e mu'un. Kono enen ko wi'uɗen, ko juulde nde anniyaaka nden solantaake paɗe. E jaa paɗe toode no juulidee e mum toode. Haananaa neɗɗo ngurndan makko ɗan fow tawa o juuldaali paɗe hay nde wootere. Si wonaa ɗum, haray kanko o lullike sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ko woni tun si on tigi juulda e paɗe, yo taw hara hinaa ka juulirde ka waɗaa tapiiji ɗon. Machallah, meɗen waɗi juulirde amen nden kaaro, waɗi tapiiji ɗaatuɗi e mum, a ƴettii paɗe maa ɗe, ŋaari ɗon, a wi'i ko sunna. Mais regirte haa anndaa ko wiyetee sunna kon. Mi yaafotaako ma ɗon. Regirte net. Donc, haray naa yaa wii wonde ko mi yamir maa ɗum. Ƴetta paɗe ma ɗe, yaha naata ka nder juulirde, tippa nder ton nga tapiiji amin, yaaɓa nder ton, wiya iɗa ko sunna, ɗum wonɗa wadde. Na sunna non, na on sunna ɗon wiyaɗa, kono iɗa juulde ka yaasi. E nokkuure ma e geru. Ayi, a weƴƴita huunde, yahugo a ndaari, a tawi paɗe ma ɗe wonda e soɓe, c'est pas obligatoire ya luppu paɗe ma ɗen siiɗa salligi juula. Foti non ko pettu, foti ko haɓɓeteeɗe. Ko fa soori, ko wona soori, e jerdi yo, yo Allah hawrini e sawaba. Haray ɗo, ɗe holli. An Abi Sa'id, e gamen Abi Sa'id radiyallahu anhu, anna nabiyya, no annabaajo on, sallallahu alaihi wasallam, qala, e maaki, "Idha jaa ahadukum", si ari goɗɗo e mum, "ilal masjidi", faade ka juulirde, "falyandur", yo o daaru. "Fa in ra'a", si o yi'i, "fi na'layhi", e paɗe makko ɗen ɗiɗi, "qadaran", tuundi, "aw adan", ma lorra, ɗi nafsu sey, ɗi non ko soɓe faanda, "falyamsahhu", yo o mowli, bi maana yo fittu ka mbombu laydi, "wal yusalli fihima", yo juulde e majje, yo Allah hawrin e sawaba, hawnaaki darsu on ɗo tawa juutani woɓɓe, har no raɓɓirani woɓɓe, en wawata yaarude e faale jama on fof. Kono hawrinen tun. Khairul umuri madha? Awsatuha. Wallahu.